Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yeɓiyankoɓe Nange TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En camni julɓe kala, en camni rendago kala, en camni dendagal tijaniyankoɓe kala, en camni dendagal dental Daka Medina Gounass e dendagal dente julɓe kala. E oɗetto ñalawma aljuma mo ganduɗa ene hawri e sappo e jeegom lewru men siilo woni janvier hitta ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuuritogo Medina Gounass leegal ene wiye Sifawa. Alhamdulillah min eɗen gandi kaɗo juma woni juma ɗimmo e nder wuuro titogo Medina Gounass guila wuttitongo Medina Gounass Sinthiane 1936 ha joni ko juma goto wonno ɗon ɗo galle ceɗɗo juma mawko ka. Alhamdulillah 2021 2022 Allah nawni kaɗo juma ka malaka maha fewna e gardugol no ganduɗa e ballal kaw Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye e gardugol Alaji Abou Ndiaye e denagal commission ngaji legal Sifaw dariɓe ha golɗe mbawi wade ni alhamdulillah alamin. Guila nden ka uddita noon ha joni Allah walli Allah nawni ceerno men ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam on ceerno yamiri julnata kaɗo juma. Alhamdulillah min on wallodiri hen noon e wondimako e wallodimako e ceerno Hammadou Diallo mo ganduɗa oɗo saaha en tawe toon to leydi Gabon e ceerno Abdoulaye Bayem ceerno Hammadou Siraji en ceerno Hammadou Kalidou en e dental kala e ballude nder golle ɗe. Alhamdulillah min hande o eɗo pandi juulal jumagal eɗen gandi ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam hedde 14h20 walla 25 heewi arde on saaha 14h30 taw yoni ko nde heewi juulede. Alhamdulillah alamin. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbaɗe sem mbaɗe partagé e mbaɗa abonné. Alhamdulillah alamin. Mon ji garagal kanko almami o on ceerno Bachirou so ari haw jooɗima e ganggu newal he e on saaha min ji kadi salliji noddina ha gayna tatoɓe caggal muɗum nanen khutba o caggal muɗum jiyen juulal ngal inchallahu mawla ala hen ko daɗat hen ala hen kadi ɓoccitto inchallah fof ko naftate donno ko diine ko sunna ko jokkere en ɗamma. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yeɓiyankoɓe Nange TV en garti e oɗum saaha oga banggue soɓɓudu juma ka funnangue banggue nano juma ka ɗo e legal Sifaw on saaha ko ɗen ni gonɗen alhamdulillah alamin. On ji nokku o on ji ɗo wonɗo ganduɗa ɗo almami o ardata so woni mo ara inchallahu mawla ko o nokku ɗo ardata. Bandiraɓe kala jettaɓe tan kadi jarnama no fewi no fewi noon ala ko daɗɗo hen e juulal juma ngal e gardugol ceerno Bachirou mo ceerno Ousmane Thiam inchallahu mawla on ji bandiraɓe kala enen garda goto goto gam julde juma ka so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ala ko humpoto e juulal juma ɗo e legal Sifaw inchallahu mawla. Noon tigui yeɓiyankoɓe jiiwoɗo musidɓe wiyete ko ceerno Alassane Diallo ganduɗa ko goto hatanteɓe nde wuuro ngo jangguinoje ɗe Pulaar e nde wuuro ngo won defte o jogui omo yeeya ɗum noon on waɗa publicité bandiraɓe kala jiɗɗo hebde deftere hol defte o jogui deftere holno foti kanko haalande Alassane Diallo bisimilla ma yeɓiyankoɓe Nangue TV en kettima. eyyi on calminama bandiraɓe julɓe to gonɗo no wawi kala to mbawɗon wonde nder rendo he ko Alassane Diallo mbiten eɗen jeeya defte ɗo e juma Sifaw hirnangue juma Sifaw ko ɗon gonɗen eɗen jeeya defte alqurana defte sharia eɗen jeeya defte Pulaar e jeeya kadi hay alluji eɗen jeeya kadi hay kursaji eɗen gurta kadi kursaji jama Sifaw o hirnangue makko e ɓodere caali kesi gongonogi ko ɗon tigui gonɗen eɗen jeeya dennagal defte fof kala garɗo juma so juuli sa yalti jama toon banggue hirnangue ma taw en ɗo eɗen jooɗi eɗen jeeya defte noon foof on calminama on mbiyam bisimilla moɗon e nokku he goto foof so ari sa Allah jaaɓi ko cohluɗa ko hay so tani a tawan ɗon sa haali tan ma addane janggo jaam sa arti ma taw ɗon inchallah jaram seydi noon yeɓiyankoɓe enen kala nandi kala coglu deftere tan fati Abdoul Karim ha deftere sharia deftere Pulaar so jokkodiri e makko tan numéro téléphone kala numéro téléphone woni numéro men ko 77 e 300 e 3jeeɗiɗi e 1jeeɗiɗi woni 78 347 70 81 ko noon tigui woni numéro inchallah jarama. Yeɓiyankoɓe Nangue TV eɗen ɗo e funnangue juma ka becc machallah funnangue on ji ko ɗo salli o natirta
ɗo seeɗo natirta naata ɗo e nder funnague juma ka ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam ko ngal to damal o heewi ardude ɗon toon ngal loheedi toon ardata inchallahu mawla en jissoro juma ka on jiino waade kadi e duule ɗe machallah alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne en pocciɗe Gounass TV e gaddugol Ousmane Camara amene kadi machallah ko chaine baɗɗo fayida sanne sanne ɓe jogui inchallahu mawɗan ceerno Mamadou Sall wondude baba Niɓa Guisse kamɓe jippotoɓe ɗo moto mabɓe ɗum noon ɓe jettama ɓe jarnama no fewi no fewi no fewi noon tigui beltanama sanne musidɗo men Alassane Ly machallah welko legal sifa o jarama sanne jetti bandiraɓe kala jarniɓe e Ly jarama Ly alhamdulillah machallah yeeɓiyankoɓe Nangue TV on jii soro o alhamdulillah rabbil alamin ji soro mo juma sifa alhamdulillah rabbil alamin on jii bandiraɓe julɓe enen gartan moƴƴi enen garta bang yo bang machallah on jii alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne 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 jarama de inchallah jarama aleykum assalamu aleykum aleykum jarama de alhamdulillah rabbil alamin ji bandiraɓe juma ka ɓoyata heew yen garata moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin ñaagui duwaw en gara juma ala Saydou Ba en kay ay indi fof no wawi de sir goto nawangi bedam dertane hoɗɗo yaasi wale ceerno Sifaw wala kanko woni caggal to mane jamal to alhamdulillah rabbil alamin ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam almami jumaka kanko délégation makko timmuɗo alhamdulillah ɓen gara e lawol alhamdulillah rabbil alamin wonde Mamadou Dramé sarankulle meɗen kadi Alassane Ly alhamdulillah rabbil alamin men ɗo gara alhamdulillah rabbil alamin inchallah alhamdulillah rabbil alamin Jama Samba baɗɗen machallah jarama machallah ya marhaba Ceerno Tidiane Seydi Diallo machallah jarama
si gise seydi gise machallah jarama machallah ya marhaba yawo so ya Assalamu alaikum wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الناس إن الدنيا دار لمن لا دار له ولها يجمع من لا أقل له إنما هي دار فناء وغرور ومصائب تنسي كل سرور عزيزها ذليل وكثيرها قليل حيها يموت وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلا الأحمق أعمى البصيرة والدار الآخرة هي المرجع والمآب وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب فاتركوا الغفلة فما بعد الحياة إلا الممات وما بعد الوجدان إلا الفوات وما بعد القصور إلا سكن القبور إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله إن الفرح بالدنيا هو الغرور بل الفرح بالآخرة هو السرور وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية وبادروا بالأعمال الصالحات فما عند الله خير وأبقى ولهو الدنيا أشر وأشقى فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين
وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الله أكبر لا إله إلا الله. يبندرن سابيجي دي بوتندرن نموج. يبندرن سابيجي دي بوتندرن نموج. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وهينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة ذلك دار الصلاة تبارك ربنا وتعاليك يا ذو الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إني أقدم لك بين يديك بالنعمة والرحمة وكل شيء علمك كائن قد كان قدم ذلك بين يدي ذلك الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jaɓan en golle men moƴƴe fof o yaafo en pergitte men yo Allah jaɓan en golleji men moƴƴi fof o yaafo en pergitte meɗen. Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji men yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen. Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe. Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe e peewal yo Allah waɗ en hawruɓe e hawridinaɓe e peewal. Allah waɗ en heeriɓe almuɓe cheikhana ahmada tidiani yo Allah waɗ en almuɓe heeriɓe cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu. Allah humtu haajuji men dagiɗi fof yo Allah humtanen haajuji men dagiɗi fof. anniyankoɓe men ɓe Allah ɓeydanɓe newuyaji keeriɗi anniyankoɓe men ɓene yo Allah newnanɓe e Allah ɓeydanɓe yo newuyaji Allah ɓeydanɓe newuyaji keeriɗi. jogiiɓe hen kayitaji yo Allah newnu golle jogiiɓe hen kayitaji ne yo Allah newnan ɗumen golle. wadde hen udditare e ndenka wadda hen udditare e ndenka. ngala kayitaji ɓe yo Allah newnan ɗumen kayitaji ɓe ngala kayitaji ɓene yo Allah newnan ɗumen kayitaji newnanaɓe golle newnanaɓe kadi golle newna gonka foccika waɗanaɓe gonka foccika. kala goto e men ɗo dillirta ɗo kala e goto e men ɗo dillirta ɗo jooɗiɓe e ɗanniɓe fof jooɗiɓe e ɗanniɓe fof. Allah waɗan ɗum ɗon barke yo Allah waɗan ɗum ɗon barke waɗana ɗum hen udditare e waɗana yaajede ɗum hen udditare e yaajede waddana ɗum hen kadi ndenka waddana ɗum hen ndenka. dartoɓe gande ɓene yo Allah newnu laartoɓe gande ɓene yo Allah newnu gila e qur'ana o ha e jangdeli gila e keddiɗi qur'ana o ha e jangdeli keddiɗi ɗi fof. Allah waɗa hen barke Allah waɗa hen barke o wadda hen fahmu o wadda hen fahmu o rokka en naftorade o rokka en naftorade bijahi rasulillahi bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. Allah sellin rafiji men yo Allah sellin rafiji meɗen. Allah yurmo yaafoma mayɓe men e dendagal mayɓe yo Allah yurmo yaafo mayɓe meɗen e dendagal mayɓe julɓe. Allah
Allah juunnan en gurdam ceerno men yo Allah juunnan en gurdam ceerno men waddanamo heen cellal e sembe waddanamo heen cellal e sembe o ɓooya ɗowde en e ardade en ɓooya ɗowde en e ardade en o ɓooya naftude en e fewjande en ɓooya naftude en e fewjande en enen ne ɓooyen naftorade mo enen ne ɓooyen naftorade mo ɓooyen jabde fewjanede ɓooyen jabde fewjanede ɓooyen heddade e ahdi ɓooyen heddade e ahdi ɓooyen moƴƴinde almudagu ɓooyen moƴƴinde almudagu e almudagal ngal ko haaju men no feewi almudagal ngal dey ko ngal haaju men no feewi kadi ciftoren wuro ngo ciftoren wuro ngo ne serti e gure kewɗe ene serti e gure kewɗe ko wuro fergo ko wuro fergo ko wuro sunna ko wuro sunna kala ko mbaɗɗa ɗo e sunna kala ko mbaɗɗa ɗo e sunna kala ko mbaɗɗa ɗo e peewal kala ko mbaɗɗa ɗo e peewal a yiyat moƴƴere mum a yiyat nafoore mum a yiyat moƴƴere mum jiya nafoore muɗum kala ko mbaɗɗa ɗo noon eko weñi ɗum kala ko mbaɗɗa ɗo eko weñi ɗum a yiyat loro mum e caɗele mum a yiyat loro mum e caɗele mum yimɓe ɓe ɓeydo rentade no feewi noon ye en ɓeydo rentade no feewi dokken wuro ngo hurum mum dokken wuro ngo hurum muɗum ceerno ko ɗum tan ɓooyi siftinde en ceerno ko ɗum tan o woowi siftinde en enenne ha joni ko ɗum ciftinte enenne ha joni ko ɗum woni ko ciftinten tengti e oɗo saaha tengti e oɗo saaha gonaɗo ko wuura e ɗe balɗe ko wuura e ɗe balɗe ko yimɓe ndento hen no feewi yimɓe de yo ndento no feewi gussa dille dokku needi dokka needi dokka hurum wuro ngo dokka hurum wuro ngo ceerno mawɗo no wiyatno ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu mo wiyatno wonko duwa ɗo wonko du'a ɗo o wi duwa o koko jaabi du'a o koko jaabi o waɗi noon ko jeese ɗiɗi o waɗi noon ko jeesi ɗiɗi so tawi a waɗi ko yamirako so tawi a waɗi ko yamirako huccodira e moƴƴere duwa o huccodira e moƴƴere du'a o barke mum yettoma barke muɗum yettoma yetto ɓesgu ma yetto ɓesgu ma sa waɗi ko weñi ɗum sa waɗi ko weñi ɗum ko weñi ɗum ko kadi yettoma ko weñi ɗum ko yettoma noon yo Allah reen yo Allah dandu noon yo Allah reen yo Allah dandu ko nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallama man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati o wi kadi man sanna o wi kadi wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayha wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati nelaɗo wi noon nelaɗo de wi noon sallallahu alayhi wa sallama o wi kala ko juulɗo no fuɗɗa o wi ko kala juulɗo ko ene fuɗɗa yo fuɗɗu ko moƴƴi ay so fuɗɗi ko moƴƴi nden moƴƴere nde o fuɗɗi kala jiiɗo ñemtinɗo windante baraji de baraji de kono kanko puɗɗuɗo kala ñemtinoyɗo haadar ngadaro omo windane baraji o wi kadi kala mo fuɗɗi ko boni fuɗɗi goopol fuɗɗi fankare fuɗɗi belaɗe bakkat mum ne fawi e makko kala baɗoyɗo ɗum kadi on kadi bakkat mum ene arta e dow makko ɗum noon dentoɗen no moƴƴi noon yo en ndento no moƴƴi wuro ngo dokken hen needi dokken hurum wuro ngo ha timma dokken ceerno needi dokken ceerno hurum mum ha timma yo Allah reen yo Allah won ballo yo Allah heɓɓito ɓesguji ɗi fofof yo Allah reftin lawol yo Allah reftin ɗum lawol kadi koko wallodirte goto fof so faati galle mum yo haalde ɓesgu mum rentina ɗum no wayi fof ma won ko ɗum nafi
ɗum ɗo waɗi gacce mawɗe ɗum ɗo waɗi gacce mawɗe sabi no filma sabu ene filma yehi e aduna he fof yehi e aduna he fofof yimɓe no kolla ƴeewe Madina Gounass yimɓe ene kollira ene mbiya ƴeewe Madina Gounass ko huude rentetede ɗum ɗon ko hunde rentetede yo Allah reen yo Allah dandu yo Allah reen yo Allah dandu yo Allah heɓɓito yo Allah heɓɓito bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama eɗen jetta kadi ASP ji ɗi eɗen jetta ASP ji dariɗi ɗo damal ɗoɗi ɓe ngari ko wallude en ɓe ngari ko wallude en e juɓɓudi meɗen e juɓɓudi meɗen jaɓen faamodirde e maɓɓe jaɓen faamodirde e maɓɓe kala mo ɓe dirtini yo jabdirtude joom welo joom moto joom oto yo jab faamodirde e maɓɓe ko nden kamen ko ballal men noon jaɓen faamodirede jaɓen kadi wallodirede addiɓe tan ko wallude en nde wonno taw moɗo yiyanno no wayanno ni wonno kanko ceerno omo yiyanno no ɗum wayanno ni alkamisa oya dow jaami to mawɗo maɓɓe o yehi to mawɗo maɓɓe to Tidiani Diawo kisa kalduɓe makko kisa o haaldi e makko o fodanimo noon wondema o neldugayi kono kadi yimɓeɓe o wi no metti wallodirde ɗum kadi ko gonga o wi somi ari yomi tinno mi haalda e meɗen so ari yo tinno o haalda e meɗen jaɓen faamodirde e maɓɓe sabi ko ballal men tan ɗum noon tinnoɗen hen no moƴƴi yo Allah won ballo yo Allah reen yo Allah humto haajuji ɗi fofof Allah jaabo duwawuji ceerno en e meɗen Allah rokka en kadi fandinde bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tinnoɗen e silke he no moƴƴi ballodiren hen Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim won wayniɓe noon eɓe joni seeɗa won ñaaguiɓe kadi duwawuji ko faati e rafiji won ñaaguiɓe duwawuji ene dañana ɓiɓɓe won ñaaguiɓe duwawuji ɓiɓɓe mumen ne mbattana dewle ɓiɓɓe mumen ene mbattana dewle fof tan ganniyoɗen ɗum e nder duwawo he mbaɗen fatiha e salatul fatihi الحمد لله رب العالمين الله جاب دعاء سيدي جل سيد له جارامة سراج سيدي سي أتى حقيقة مهرون كيوتا كل ما منقر فارها